WINNDERE. Voilà ko welema mawɗo hannde e souleymane sokhom joɗorgol men ɗo kadi ko yettudema nde tawno hay sinno ko mintaji ɗiɗi soko tawi neɗɗo itti ɗum e saaha mum tottima rokkuma koko heewi eɗen gandi e saaha kala ko ɓenni so tawi neɗɗo ala ko fewni hen perdi on saaha min beltanimama ene dokkuɗa min saaha haaldude ma ko ardi foof souleymane sokhom calmina bandiraɓe e mbade kuftidinde puɗɗoɗen nadde e namde ɗe. Assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Bandiraɓe mi calmini on min calmini tout population Amadou Nare e Sénégal na fof e autorité ji aussi mi calmini ardiɓe aussi parti APR ɗo e département Matam onon fof on calminama on jurama e min ko souleymane jule sokhom état civil donc ko souleymane sokhom jibina ko Hammadou Nare région de Matam département de Kanel parcours am tan mi aren seeɗe nami école ko 1986 ko ɗo puɗɗimi ɗo so joɗimi ɗo Hammadou Nare wuram ko ɗo jibinami ɗo monimi ɗo puɗɗimi école 1986 ha 1991 woni sey ha CM2 ɗo jangguimi Hammadou Nare nden noon Allah hokkani hen collège walla lycée comme no hande alhamdulillah eɗen jogui collège eɗen jogui lycée nden en galani nde min keeɓi entrée en 6e nde il fallait que min gimmo Hunare min jaaha ha wuuro ni wiye Kanel ko toon wanno collège toon min jangui aussi 6e ha 3e woni 1992 ha 1995 min gimmi ɗon ɗo min payi Dakar noon jangguimi ko lycée mix Maurice de la Fosse woni hakkude Gueule Tapée e Médina ko ɗon jangguimi lycée o mbami seconde ha terminal ɗon kimi baccalauréat lycée mix Maurice de la Fosse gimmi ɗon paami université Cheikh Anta Diop de Dakar ɗon kan jangguimi ko wiyete ɗemgal allemand et anglais ɗon mbami licence nde gimmimi ɗon noon Allah walli kam jaami Europe université ji ɓurɗo mawnude Europe ko nande Allemagne ko nande Belgique ko nande France ko nande Autriche ko nande Angleterre e min jirlima e aduna fof ha États-Unis min jilo gandal nde min jangguina ɗon min jangui ko droit par ce que min komi juriste komi avocat ko ɗum liggeyam komi avocat de formation juriste de formation kadi komi politologue mbami ko jangde ɗiɗi banggue science juridique et science politique eɗen mbiyata droit et science politique woni politologue mi faam noon tan min komi mecce ɗiɗi joguimi juriste et politologue nde min paari janggude ɗon min liggodi ko leyɗele tubakoɓe min guddirini cabinet ji avocat min ligguide e Allemagne to leydi Allemagne min goni kadi consultant min liggimi kadi e ONG ji ko nden Allah waɗi président Macky Sall fotimin min gar min liggono leydi Sénégal pour le moment joni actuellement liggantomi ko Allemagne to e pour leydi Sénégal ko ɗum woni parcours am gila Hammadou Nare ha Kanel ha Dakar ha Allemagne. ko wona ɗum so tawi neɗɗo o woni juriste de formation kadi ko politologue kadi ko e nokkuji tubakoɓe woni ko famɗi foof ene wawino hebde ko ganduɗa ene ƴakka so tawi lewru ma e kañum e ɓesgu muɗum tawa hay goto tinanani ɗum tawa tampani so tawi arti manan wona e nokku muɗum. Souleymane Jule Sokhom holko wanma inspiré o e wadde politique caggal aɗa wawno wurde tawa a waɗani politique tawa a dugdaka a foɗodiraka a ƴettodiraka teɗen gandi réalité politique Afrique ha tengti politique Sénégal holko wurtuma e wadde politique. e ubar no mbiɗani ko noon so tawi tan kallen ko banggal gurdam neɗɗo kono heeɓiri no wurdi par ce que min kam mbiɗa yetti Allah par ce que mi haali liggornomi koye tubakoɓe ɓe jogui salaire am sen ƴoowi kadi salaire mairie ji min ko keɓami hannde Allemagne wawi wadde laabi 5 walla 6 so tawi ko banggal salaire ɗum kam wona ɗum ummini kam tan politique sa nani politique naatani politique pour intérêt personnel min wona ɗum min janggi wona won politique min janggi minen min janggi ko politique sa naati hen wona politique de développement wona politique ɓamtare ganda hoorema holko jiiɗa fewani aɗa yiiɗi change a yiiɗi wallude miskineɓe Allah a yiiɗi wallude kadi leñol ma saabu neɗɗo ala ko ɓuuri wuuro mum min hannde mbiɗa wawno joɗade Allemagne mi liggo toon mi wontoon e nder ɓuuɓiri mi wontoon e nder foftere mi wontoon e nder condition ngaji moƴƴi kono mi waɗa ɗum par ce que neɗɗo aussi ko mbawɗa wonde foof wuuro ngo jibinɗa o ko toon keftinteɗa ɗon gandata min hannde somi joguimi or walla jaama e nder Allemagne wona toon jibinami hasibe ko mbawmi jogade foof mi wara heftine toon mais hannde Hammadou Nare somi yaltiɗo e mbiɗa yaaha ma wiye o ko ɓi kaari o ko ɗo jibina ɗo moɗo ɗum nanni kam politique nanni politique mbiɗa walla Hammadou Nare naɓe mi yi wuramen fewani
mbeɗa andi kadi mbeɗa jogii ɗum doole mum mbeɗa waawi kadi mbeɗa waawi fownude wuro ngoo kadi mbeɗa jogii kadi wallooɓe e fof ko ɗum imminimi pour wallude hunnaanaaɓe kono wonaa jewdi immini kam wonaa kadi intérêt personnel immini kam so wonaa ɗum mbeɗa waawno wonde Allemagne hannde somi wasarde ɗo e Hammadi Hunaare mi haa toon kono politique imminima ko politique ɓamtaare ko politique de développement ko njiiɗa ko ŋakki haa aɗa wiya aɗa ɓamta holko manque ɓamtaade e wuro ngo ngannduɗaa ko ɗon jibinoɗaa no mbiruɗaa ni ɗon jeeyɗaa ɗon nganndeɗaa ko ɗon jaltata wiye o ko ɓii kaari holko ŋakki quelque chose palpable et visible vraiment ɗum ɗo kam neɗɗo ene waawi memde ene waawi wiide ene ŋakki e wuro ngo haa ɗuma ma inspire haa jiɗɗa wadde politique ngam ɓamtude wuro ngo holko manque hannde Hunaare ko ñoyi bof alaa fof ko selle Hunaare ɗum o mbawra anndu ɗum par ce que sa yiɗi anndude développement koma e nguura e basal gimmoɗa ngal basal nguura kadi e jogiiɓe no mbimi ni ko ɗo gonnomi gimmimi ɗo cami e paami caggal leydi mi yii tukoɓe noɓe nguurdata mi yii noɓe jogori mi yii sukaɓe maɓɓe nafoore maɓɓe avenir sukaɓe maɓɓe avenir kamɓe leydi maɓɓe noɓe liggorto ko kiram nangi kam mbimi pourquoi enen en mbawata heɓde ɗum eɗen mbawi heɓde ɓe ɓuurani en mais koɓe ɓuuri en tan ko wadde organisé ha no feewi ni ko yidde kadi leydi maɓɓe e yidde kadi ɓiɓɓe maɓɓe ko ɗum tan ɓurdi hen ko ɗum tagi noon mbimi hannde eɗen ñowi wuro ngo ne ñowi ala fof ko fewi ɗo sen jii laabi men pewani soit min ngala avenir wuro ngo infrastructure haydara ala ɗo sécurité ala e wuuro he sukaɓe liggay ndemo yahani ala fof ko yeeɗo plan ngaji e wonnoɓe ɗo ɓe noon goni ɗo hakke duuɓi sappo e goho e yiyandam par ce que mimi wona koɗo e wuuro he duuɓi sappo e jeenayyi mbiɗa woni Allemagne kono hitande fof mbeɗa arta ko boni fof mbeɗa arta lawol gotel hitande walla laabi ɗiɗi on noon wona koɗo so jibinɗa so mownuɗa rutti kadi hitande fof la arta on ngol guuro hay goto ɓuurani andudema min Hunaare hay goto ɓuurani andude e Hunaare saabu ko ɗo mowni ɗon jibinami kadi mi werani wuro ngo mbeɗa andi wuro ngo hannde ñaw makko ene heewi sen jorimɗa ɗen limta e mbawata gaynude ene heewi yimɓe heewɓe ene mbiya ko gonga moni kala ene jogui ndimagu ngam namdade e wonde maire nde tawno wonde maire hay goto jiya ɗum ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe fof ndendi poti hen walla ko ɓiɓɓe nokku fof ndendi poti hen kono parfois haaɓe mbiya minen ni maire gonɗo Dakar waɗiri min saka mana gonɗo Allemagne no mbaɗirta ɗum géré pour min aradi neɗɗo so ala yumma muuyna taanu so ala yumma tan muuyna taane hannde min somi yiino hannde sukaɓe Hunaare darima eɗen mbawi liggade wuro ngo eɗen mbawi firtude wuro ngo minen hay mbawno wonde caggal mumen min balla ɗumen so yi min gimmima tan komin jiyani foɓɓe darade pirta wuro ngo caggal ɗum kadi mimi sikku maire o jooɗo e nder wuro o wona Dakar walla wona caggal leydi min pour min wona ɗum woni nafoore nde woni nafoore maire kala so mbawɗa wonde ya liggono wuro ma maire en wawi wonde ɗo e wuuro he saw o yahani hay nokku saw haala ko firtata wuro ngo maire en wawi wonde Dakar aussi saw mo firtata wuro ngo ko heewi maire en wawi wonde caggal leydi aussi firtata wuro ngo ko heewi saabu ko tagi mbimi noon eɗen gandi wuro men ngo ko heewi ala ɗo yilte ko caggal leydi walla yilte ko caggal wuro ɗum noon maire namni hannde tan ko bawɗo yahde lijjude yahani adda ballal ene adda projet ji en adda ko heewi e wuro min pour min bangalam maire omo wawi jooɗaɗo so heɓama ko ɗum ɓuura kono aussi so heɓaka ɗo kadi ala fof ko bonni so maire jooɗa e wuro so jooɗima ladde walla Dakar ko ɓuri wadde importance no mbimi ni ko gartam holko addata e wuuro he ko ɗum tan woni nafoore maire yimɓe heewɓe ne mbiya candidature souleymane sokhom ko parler pour parler par ce que onon fof oɗon keewi koye APR gonɗon te wawa wonde onon fof gonon manan candidat ka dillinɗo tan kono wona hunde tinde ma ɗum ko jaboɗa e ɗum mais Oumar Dorko min so tawi candidature am ko haala tan e ɓola mi immorao gila Allemagne hakke eɗen mbawi wiide ujunaje sappo ko fayi e kilométre eɗen gandi Berlin ha Hammadi Hunaare ɓallay wayani Dakar e Hunaare gimmoɗa toon mbaɗa pasuji ma gara mbaɗa frais ma mbaɗa hunde foof arde ɗo ha wuuro ma change lieu de vote ma so goranɗa hanki change a yi hanki mi yeehi mairie mi change carte lam vote min duuɓi ɗi fof goranɗomi ko Berlin mi watti joni wodde ɗo e Hammadi Hunaare mi changé on kay mbaɗa wona cahan immi ɗum wona kecce immi ɗum min son jimeɗo waɗa hannde campagne réseaux sociaux par ce que hannde ko aduna o yaari ko aduna o namni ɗum hannde eɗen gandi réseaux sociaux sa windi hunde nde timmata mintaji 5 hakke million neɗɗo ne wawi janggude ɗum ko aduna o yaari noon par ce que leyɗele tubakoɓe joni soɓe mbaɗa campagne mabɓe hannde wayani comme no men ni enen politique Afrique ene muusi
sar wara campagne ko ma mbaɗa déplacé ma pa e yimɓe so woni joni ko leyɗel tuggoɓe ana yitam mbaɗam tan ko lettere e programme mi nelduma e adresse ma jangga mbiya candidat par exemple souleymane son ko oro programme o jogan wuuro men ko oro programme o jogan légal men ko oro programme o jogan leydi men sen yenanma gornam sa yennanima kadi gorna goɗɗo ɗum noon wiideɓe tan min imminani mi cakani immini kam komi yiiɗi wallude bandiraɓeɓe